Ahmadou Bamba o ɓuri lollirde noon e ille makko ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul o yi adunu ko hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe joyyi e tati to Mbacké Bawol kanko feri lawol mouridisme Sénégal ha nder Afrique subsaharienne o jibna koto Mbacké Bawol tawate ke funnague rewo leydi Sénégal wuro ngo tani ko sosi e nder royaume mbo Bawol jinnaɗo makko gorko wiyete ko Mamor Anta Sali Mbacké waliyu Allah laptu jinnaɗo makko debbo wiyete ko Mam Diaro Bousso ndaw dañi duuɓi jeeɗiɗi o resnda kaw makko ceerno Busoɓe ngam o janga alqur'anil karim caggal mum kawiraɗo halfenimbo ceerno Tafsir Mbacké Ndumbe ko kaw mum nene makko mbelo ombo jokkita jangde makko alqur'an nde kaw mum neniraɗo rutti e jomum o rutti to jinnaɗo makko Mamor Anta Sali ngam heɓɓitade bindande mum kewɗe ina hen Mawahib al Quddus mbo temedde jeegom ɗerowol ko adi kena yalta ngon wuro wiyetengo Patar yaɓane wuro wangu mbo sosani hoore mum wiyetengo Mbacké Kayor ko toon babiraɗo rutti e jomum hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e goho kanko Ahmadou Bamba o woni e ngon wuro duuɓi ɗiɗi ko adi ndombo ɓama pellital sosde lawol biyetegol Mouridiya o sosi wuro wiyetengo Touba hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeetati wuro joñingo wiyetengo Bafar o woni toon e ngon wuro duuɓi jeeɗiɗi ha hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeetati e jeenayyi e ngol joñugol almuɓe mbatti tawoyde mbo toon ko ɗon gouverneur Clément Thomas yamiri Ahmadou Bamba yo hattu almuɓe ɓe arde toon kono ɗin kongi laataki almuɓe ɓe jokki arde so ngari Koɗoro e laaɓi limtinɗi ɓe noddimbo Saint-Louis di Sénégal kono ɗin noddorɗi dillinani ɓoggi ɓernde makko o ummi Touba o sosi wuro wongo wiyetengo Mbacké Bari e nder Jolof kiloji capanɗe joyyi hakkude mum e Touba avril hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyyi o ɓami pellital nootiyadi ɗin noddali e lawol o hawri e Toubakiri to Jewol o nawa Kokki Louga ngam ƴettoyde laana jorndi ñande alkamis joyyi e lewru septembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyyi o yetti Saint-Louis o reena ɗon e galle gouverneur Afrique occidentale française ko ɗon o yaari Gabon ñande nogas e goho lewru septembre hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e joyyi sappo e goho lewru novembre hitande ujunere e temedde jeenayyi e ɗiɗi o artira ɗo e lamorgo leydi Sénégal hitande ujunere e temedde jeenayyi e nayyi Ahmadou Bamba Mbacké wi yi e koyɗol Muhammadou Rasoul sallallahu taala alayhi wa sallam rokki ɗum wirdu biyeteɗo al wirdul mahousi e hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e goho o yuɓɓini manditare arwaniri maggal Touba o wi wonti yamirore talata sappo e jeenayyi lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi e nder galle makko toon to Diourbel o rutti e jomiko alarba nogas lewru juillet hitande ujunere e temedde jeenayyi e nogas e jeeɗiɗi Ahmadou Bamba Mbacké wira toon to Touba